en, kono yo maayde baasal makko. Oon way hiiteeɗi ni, ngel dewel ngel o resi. Ɓe kay gila njiimin fitta futuro. Ɓe kay miɗa anndi maayde koye baasal mumen. Aɗa jala joomum, ñaagotooɗo ara ɗo ko waawi wonde fof. O ara ɗo tan wulla e dow hoore ma, mbiya mo mi hokkiima kolce ɗiɗi, aawdi nayi, nagge ngaari. Walla mi hokkiima nanngam e nanngam, aɗa farfarta, aɗa maayi, oɗa ko ɓii bamma nanɗa jooɗi ñaaman, mbiɗa ka juulɗo a wona, mbiɗa ka dimo, dimo watta ɗee ɗo geɗe. Mbatten hakkillaaji, njuurnoɗen banndiraaɓe ko mbatten ko. Ƴeewen torsooji, torsen ko mbatten ko, ƴeewen so ko feewi heen ko, ndewen ko feewaani ko, mbeddoɗen. Ñaama haa kaara, sukaaɓe ma ne pijira kosam, ne pijira lacciri. Oɗa ko bannde nana jooɗi ñaamaani yaraani. Ne sunii ne woni e galeyel muɗum ne anndi. Nde fini fof dado haa tiiɗa yaha ne ñalla rondade ko teddi. Ene ñalla e naange ene maaya. Dewel muɗum ne ñalli suhaade alaa ko ñaami. Aan aɗa fijira kaake. Mbiɗa ka juulɗo. Mbiɗa ka jokkoowo enɗam. Mbiɗa ka dimo. Ɗum ko golle dimo. Ngañgu kadi gonɗo hakkunde men o ko ɗum waɗi ɗum. Min mbiɗa maaya heege, mbiɗa annda e sukaaɓe, mbiɗa jogii ordonnance. Joom suudam sellaani walla ɓiyam sellaani fodde lebbi, mbiɗa ɗon ɗum cafrimi ɗum. Hanki a waɗi hiirde, mi tini a bonni jawdi. Mi añete.